ina wondi e weltare mawde nde kuccinmi e moɗon sabu ɗum ko wona jeete kese gonɗo hen te ko siftinori en ko heewi on calminama on juurama surtout mawɓe tedduɓe e rewɓe en jetti hamɓe miñam no min kewiri min e Mamadou Ly mbiyatamo ko hamɓe miñam ko weltare mawde tawdemo ɗo aɗa anima oɗo conférence wona ko betti min sabu ɗum min mbawi joɗade min kaala e ma ko juuti kono temps o no faaɗi en jetti modérateur uji en jetti hilifaɓe pengal ngal sabu ɗum mi anda so taw pelle goɗɗe ɗe keddi kono mboɗo andi kam ngal ɗo pengal kam machallah no wuuri te yo Allah junnugal ina wayno pelle wonande pengde gonnoɗo nde mbayranmi nde gandunomi ɗe mi wayri kam nande pengal wiye ina waɗa programme te ɓeɗo toujours eɓeni hen ɗum noon yo Allah ɓeydu bawɗe on mbaɗi sauvé pengde pular ko kalama ko mbo sikki hewɓe nan ɗon gandi kalama ko min mbo jeeyno e pengal hewɓe nan ɗon kay na gonno e pengde kono hay goto e mabɓe anda pengal mabɓe kayit mo ngal ɓe bindanno liste o to yetti kono onon yo Allah wallu on cuuri ɗum saabi ha hande ko rendi ɗo ko rendi ɗo min de won wonɓe ɗo wayri ɗumen duuɓi nogas te won woɗɓe ne kay waaɓe noon e waaɓe noon ɗum noon ko yettere Allah nde ndendin ɗo e naf halpulareɓe gueɗel ɗimmel ngel ceerno hamme joni tan mbo sikki microcentral o haali wonko ganduɗa neɗɗo wawa namdade ɗum hen min de mboɗo jeeya e commission mo ganduɗa liggoto ko fate pétrole e leydi ndi mi woni hen duuɓi 4 ñande foof mboɗo tawtere lewru foof ko maayi foof batuji 4 walla 5 te min mbaɗa auditionné expert uji mawɗi gardiɗo ɗum o ko Cheikh Diop mo syndicaliste yimɓe fof gandu koye pétrole woni ñande fof nden jaaɓi mami dañ toon kelme 2 walla 3 kesi e duuɓi 4 ñande fof jaaɓi mami dañ kelme 2 3 kesi toujours a majjat kanko o rokkiri ko information te o witti min de no garduɗa tan ko woɗɗoyi ko kawrumi hemo haala mboɗo nana ɗum hayso manda ko firtata mboɗo nana ɗum donc firti ko o rokkiri information pétrole o noon e gaz o ko ina waɗno nden pièce goto manda ko filme on noon wiye le mandat ko noon ɗeɓata waade sabu ɗum foof ko hen fawa le mandat ne foof fawa koye mandat o so mandat o ari o ñamloyo so mandat o ari so kala ko ari tan so ñamale ñamlam so mandat o ari hokkam so mandat o ari hunde fof ko mandat est ce que mandat o ɗon wayino timminde ko ƴeftuno ko foof pétrole o ko ɗo yimɓe jarata mi woɗɗoyta hen ko wiide tan enen ko ye en gandu niveau ngabbi hando yimɓe keeɓi hando to ganduɗa ko batuji anduɓe tigui mbawi ɗumen ɗum ɓeɗo ko hen jeeya ɗum ɗo ko sacrifice wittude ɗum yiila ɗum pour addude hokkude leñol ngol ganda kadi no haalte ni no lemde goɗɗe kaldata ni ko faate pétrole gaz e foof vraiment ko yettere Allah ɗum noon so waɗi kadi ko pengal ngal ha jonta jetten e hilifaɓe pengal ngal saabu ɗum eɓe mbawno wiide minen da gati min mawni min natti wawan ɗum kono kamɓe goni hen guila hanki ha hande haala ka noon miiɗa juuta saabu ɗum yimɓe hiiri ko wi tan komi muɓude guite ɗum waɗi mi limtani saabu ɗum ɓe potmi limtude mi salmina wonɓe ɗo ina mbayno leydi jaafoɗon mi kala momi innani ɗo inde muɗum mais mboɗo heewi wiide e leñol meɗen somi inni Murtude Diop mi inni Yara Doro Diallo mi inni Seydi Kane mi inni halpulare foof Allah jarama on jarama merci beaucoup